Fulbe TV albarka Fulbe TV albarka Fulbe TV albarka yimɓe ɓe andanno ko hoko tabital Pullagu yahata e kala ko neɗɗo woni yo wonire Allah te ganden fof no wawo ha heede barke ala baaɗo barke Africa albarka modon Fulbe TV on jetama on juram hebe darani leñol Pullagu alhamdulillah rabbil alamin en jetti Allah e nelaɗo muɗum en jetti jifnaɓe meɗen en jetti sernuɓe meɗen en jetti halifaji leydi en jetti leñol meɗen biyetegol fulɓe fullaɓe barke minon wiya assalamu aleykum wa rahmatullah mi salmini goto fof goto inde mum e yettode muɗum he wonde mum nde pullo e yidde ko woni ko tawede ndeɗo ñalande hande nde Allah waɗani en eɗen ɗum beltori eɗen ɗum jettiri Allah e nelaɗo muɗum so ɗon yawti eɗen calmina rendo ko hawri koɗo goto fof heɗo immori heko woni idi taw saɗa yetta ɗowdi lekki yettu ɗaɗol mangol ngol ganduɗa ko ngol ɗon ɗaɗol foɗata ɓuuɓol ngol ha bape ɗe mbawa wiltoye dow cate nden Oumar Cissé minen ma mbiya assalamu aleykum so ɗon yawti mino salmina exécutif tabital Pullagu jooɗiɓe ɗo heɓe ngalaɗo jinnoɗo ar o wawani yetto e jottiɗo fof minon fof salmina so ɗon yawti eɗen calmina hooreɓe wonɓe ɗo tawaɓe ɓe e cate leydi he kala leydi chef hoorejo gimmorɗo toon mino on salmina mino on yetta mino on jaara mino on mana mino on manta e darde moɗon e yidde moɗon tabital Pullagu fulɓe Gambia yo jaa yeeso so ɗon yawti eɗen calmina midiyaɓe arɓe ɓeɗo eɗen ɓe mbiya min en beltanimaɓe eɗen ɓe jaara e koɓe ngari ko e darde nde ɓe dari nde eɗen ɓe ɗum calmina ɗen ɓe ɗum jettira ɗen ɓe ɗum jaarira so ɗon yawti ngaren e nder hoko woni jonde meɗen nde ɗo hande woni jonde nde ganduɗa nde foti wonde hitande fof hitande eɗen poti wadde nde ɗo jonde jooɗoɗen gandodiren paamodiren ganden ko hoko yahata ganden ko ligguiɗen ko feewi ko continua ko fewani ko daren no pewtinirɗen ɗum nden nde jonde hande nde waɗi fayda no feewi so ɗon yawti en nani hoorejo ko haali woni honorable Omar Sonko Cissé no haaldiri no tabital Pullagu sosori heno tabital Pullagu ardi haɗo tabital Pullagu torniɗo hande wooda ko ganduɗen hen wooda ko gandinaɗen hen wooda minenne komin gandini on gilañede min ngari ha tuggi hande haade gonta hunde noon ko gondoɗo ɗon hunde wawi ɗum haal kono ko gonɗa ko gilañana ha hande andira ɗum andi en jetti Allah ɓiɓɓe fulɓe Gambia ko onon jooɗino mbiɗon kam siɗiɗem yo ar jogano min tabital Pullagu ngal Gambia gona hoorejo tabital Pullagu ngal Gambia keynoɗa fulɓe ɓe kala ko woni hujjaji fulɓe immoɗa joltana en fulɓe ɓe nder leydi heɗo nden ɗinɗon hakkillaji e ɗinɗon miijoji eɗen ɗi jettiri Allah tabital Pullagu ngal de min gilangen e garmi mi sertinirani leƴƴi mi laarani o pullo ko ɗum kala biyaɗo ko pullo mino yi pullo o ko goto tan pullo fof pullo ko pullo sabu sa jooɗoɗima hande pullo immorɗo mbali walla lagine a wi ɗum pullo Fuuta so jeeyi Guinée Conakry hono mbiyata ɗum a wita ɗum toon pullo Fuuta nden pullo o ko pullo tan
nden min gila ngarmi tawmi noko tabital pulago ngal wawa sellu e nder Gambia ta wona ngal wat piilaji woni dosɗe darneteɗe waɗa palduɗe wawa won diwre nde wawa hew ɗowdi ndi wawa naf yimɓe to dow si hunde tegama to fof mbawa ɗum yiide nden hoko woni ɗum woni tarade leydi Gambia ndi famna yimɓe Gambia ɓe hoko woni tabital pulagu andina yimɓe ɓe ko woni tabital pulagu leydi fof leydi okke doole yoɓe cuɓ goomu mumen ɓe cuɓana koye mumen hay goto wota forsuɓe ɓe daara doyɗoɓe e mboɓe gandi oɗo mboɓe wawi jogano leydi mumen ndi keynina ɗum toon o ara o liggoda e amen o wona hakkude amen e yimɓe leydi ɓe tabital pulagu ngal nden ɗon teppere idi imminde yo yi ɗum na wawa won in sella tabital pulagu ngal arti holliri noko e nder constitution tabital pulagu ngal Gambia tabital ngal wawa yaa e caggal laamu tabital ngal kala ko sohli ɗo koye laamu wawi rewde nden hooreɓe tabital pulagu ngal Gambia koɓe dañɓe right pour yaade jooɗoda e hooreɓe laamiɓe leydi Gambia yewtida e mumen famodira e mumen liggoda e mumen yurmede en a wawa won hakkude tabital pulagu Gambia e nder laamu to ngu Gambia ɗum addi tabital pulagu ngal Gambia yehi jooɗodi e hoorejo leydi Gambia yewtidi e mum famodiri e mum jottimi nde ɗo muɗum daaɗe tati mi haaliɗe gandalam addanim ɗo ŋariyam addanim ɗo yiddema addanim ɗo ko addi kam ɗo hande ko yoltude hujjaji fulɓe hono min ndendirta e maɗa fulɓe gona e jaam e nder leydi Gambia ngol ɗo woni tepperam yaade e hoorejo tabital pulagu ngal Gambia ngal e hoorejo tabital pulagu ngal Gambia o jaɓani en goldude e mum e hunde wotere he dow constitution tabital pulagu ngal Gambia tabital pulagu ngal Gambia yahani politique min mi yahani politique ko tabital pulagu mbaɗananmi politique no ngal ñiiɓiri no ngal darori no ngal hullira no ngal hersira ɗum naɓi kam politique mino darani ɓiɓɓe fulɓe Gambia fof gila e kayitaji mum ha e neɓeteɓe e lopitaneji rafi cellal ha e haɗede lappi ha e haɗede jabtede guese ɗum ko liggue tabital pulagu ngal Gambia te mino en dari exécutif no dari caggalamɓe kam nanguirani ha natiɗi nden yimɓeɓe yoɓe gar ɓe ganda en jahani politique noon hay goto wawa won e caggal politique diine ɗe ko politique waɗaɗe dari leyɗele ɗe politique waɗaɗe dari tabital pulagu politique waɗa ha min jooɗimi ɗo haade jooɗotoɓe ɗo ɗe politique waɗa Oumar Cissé joɗɗina nden wota en mbiye en jahata politique en jahat politique mo jahaten ko hono jahirten yeeso hono kawrirten hono jultirten hujjaji men hono gaddirten projet aji hono liggorten ko nafata en hono pinninirten ɓiɓɓe men hono ɓiɓɓe men keƴirta ɗo bimbi hono ɓiɓɓe men keɓirta hakkeji mumen ɗo bimbi ɗum tabital pulagu ngal daranni nden yo in laaɓi yimɓe ɓe noko tabital pulagu ngal Gambia ko ngal gootal ɓe gona ɗiɗi Oumar Cissé haali ha laaɓi yo on gandu ko sowete ko caggal kala nanɗo soow yo andu ko on woni bonɗo fulɓe o ta en cuhlotiri kala cowɗo caggal on woni bonɗo fulɓe o moƴƴo fulɓe o ɓen ɗon mo jaɓi wondude e yimɓe ɓe o immodi ɓe e leydi wootiri kala dariɗo ɗo hande mo haala goɗɗum koye leydi chef immiɗa ndi leydi chef tabital pulagu na toon jogui hoorejo tawto yimɓe monɓe jooɗoda e mumen jewtiɗon deglon si onon fof on dakkori on jaadani e tabital pulagu Sidi Déme leydi mon ndi fof dakkori leydi wondiɗe yewta kono an immoɗa leydi mon na waɗi kawral na nanodiri na famodiri mawɓe hellifaɓe ɓe ndennini hunde ɓe mbaɗi konngol daroyoɗa to an ceppitoɗa e mumen mbiya yo ɗum firte ɗum wawata won mi waɗanta ɗum hay neɗɗo goto ɗo tawi goto mi jaɓantayo ko yawti ko o yawti ko hedditi ko ɗo ko hooreɓe cate tabital pulagu wonɗe ɗe leyɗele gandonno ko onon jogui doole tabital pulagu ngal Gambia ko onon goni député ji tabital pulagu ngal Gambia onon jogui loi tabital pulagu ngal Gambia
onon mbawi sub hoorejo tabital pulago ngal Gambia hay goto wawaɗo sub hoorejo bona hooreɓe catti tabital pulago ngal Gambia joɗaniɓe ɓe leyɗele mumen ɗe kala hoorejo yo ande noko ko galleji ɗi ceeɗe ko ɓe kawriti ɓe cuɓi on hoorejo si suɓi neɗɗo ko Gambia fof suɓi ɗum woni gonga te ko ɗum jaaɗeten te ko ɗum mbaɗeten ɗo ñande hooreɓe ɓe ndendi ɓe mbi Sidi Déme yo immo ɗon hay goto wawa ɗon joɗɗin Sidi Déme ko ɓen joɗɗinta ɗon Sidi Déme mi dagna luwa mi yiya ɗum yo waɗe mbiyon min jiɗamo ko mbiɗon ko waɗa ko mbimi ko itte ɗum ko onon jogiiɗen doole onon cate Gambi hooreɓe tabital pulago ngal Gambia gandon ɗum ngal noko tabital pulago ngal Gambia arani yakkodirde haye leñol gotol min mbiyani yo on jaa mbaddon walla kollon ɓe minen min ɓuuri on walla onon ɓuuri walla ko ɗum ɗo min diwata ɗum min ittata ko mbiɗen enen fulɓe gare ndenden gonen gotum gonen enɗam gotam gurtinen leñol men gurtinen ɗemgal meɗen ngal jiyeɗen gandeɗen kuleɗen kerseɗen kormeɗen teddinaɗen e nder leydi he ɗum ɗon mbawɗen wa nden mino holla fulɓe Gambia heko taari Gambia tabital pulago ngal Gambia hande ko ngal tabital pulago international kam ngal e aduna o fof yaade Gambia heɓi ko on hay goto heɓani ɗo he nder Afrique ngal tabital pulago hoorejo gonɗo ɗon hay leydi wotiri ala cusɗo daro o wiya noddi Gambia ko Gambia noddi min idi noddude Côte d'Ivoire noddi hoorejo Côte d'Ivoire findini ɗum haalani ɗum mbinum noddu docteur Guiré jewtida e muɗum ko ni mbimi darnen enen ne daroɗen ha cuɓen hoorejo meɗen te ko ɗum waɗi o udditi WhatsApp balɗe ɗiɗi ndeko tati hay goto susani jippade e WhatsApp audio ji ɗi mofta ha joni min idi jippade on WhatsApp kalmi duttimi kalmi ha laabi tati nde docteur Guiré en puɗɗi hen jippo docteur Guiré immi dadi na leɗɗe hooreɓe ɓe o rewi procédure mo tottumi ɗum o rewri e on mo nodda hooreɓe leydi ɓe min tawta ha min tawi min keeɓi fo ko min jeeɓi korum minen ɓuuri heew heddiɓe min puɗɗi darto en darnat mbaɗen congrès meɗen o Nigeria min tottiri konngol hay goto wiyani Nigeria waɗoyte walla kaari suɓete min Sidi Déme jedduɗo ko kalmi ko fof yo kettoɗon hakkudame mum e wasabeji o nanat ko laaɓi mimi yo innaɓe Nigeria ɓe mbi Sanusi mo foti suɓede mi hoko woni liggey Sanusi kalanami position Sanusi kalanami ko woni docteur Guiré haalani kam mbiɗum yaato mum min kalda o yeeyi o immi Yoola o yeeyi Abuja o tawoy ɗum toon ɓe noddi kam min kaldi tawmi o haali nanmi tawmi ko neɗɗo mo mbawɗo jogade leñol ngol cuusɗo reedu dañɗo tebo yarliti jawdi mum ndi waɗannidi leñol ngol kala mo yarlitaki jawdi mum waɗannidi leñol ngol wawa heyno leñol ngol ni min jammi yo Sanusi suɓe noddumi Côte d'Ivoire kadi kalanmi hoorejo tabital pulago gonɗo Central Africa kalanmi Cameroun oyani Kadir Yaya min paamodiri e yewtere yo Sanusi suɓe Sanusi waɗanaka élection he dow horma teddinede leydi Gambia ndi wona min ko Gambia naaɓe keeɓi ngal ɗon teddungal nden enen ɗum poti yettir Allah no feewi si wiyama enen keptinaka mbiye eyi ndeƴƴon ha kam keptinaɗo ha o ara en nani press conference waɗiɗo ko kala haalama kono ɗen jetti Allah wiyetake Sidi Déme ñaami jawdi leydi ndi wiyetake exécutif Sidi Déme ñaami leydi ndi wiyetake keɓade windi ko wona gonga nden ɗenen jetti Allah kettoɗen noon haala sika haale ko moƴƴi kettoreɗen ko hakkille tawi press conference mumen o ɓeɗo journaliste oɓe ɓeɗo woɗɓe tawoyanoma toon ndako ɓe mbi tabital pulago ngal Gambia Sidi Déme ñaami mbuuɗu tabital pulago yoɓe garɓe kalana min on kalis ɗombo funti te si min mi ñaami kalis leydi he leydi ndi ɗi dañi rayde lamdaden jawdi mumen ndi ñammini mi ñamani mbuuɗu tabital pulago ngal Gambia te exécutif amone hay goto mi okkani rayde yo ñaam mbuuɗu tabital pulago ngal Gambia mi wi
kala leydi chef yo uddit account mumen dana mumen wota ɓe ndendu hay goto kala leydi chef jawdi moɗon ndi jogoɗendi to nder leydi moɗon to kono report arani ɗo he am hooreɓe leydi ɓe waɗi mbuɗu neɗɗo mo guɓe ñaami taw in arani am nden si tawi enen ɗen jaade international eɗen cuɓi leydi ndi haandi hawri leydi ndi kala ɗo jaaɗaɗen toon darni goomu meɗen hoɓe mbi joni gootaguɓe cohli hokoɓe cohli gootagu honguɓe cohli hoko gootaguɓe cohli sa ɓangi loowa ñoomi ko woni koye tabital Pullagu ko wonani koye tabital Pullagu enen ɗenin gandi sa i ofa ñoomi mi contanma en ɗo ha jaaha wulli funnague kala ɗo jaaɗa tabital Pullagu ngal toon waɗi neɗɗo on neɗɗo mo wondi e yimɓe leydi ɓe ndendi jooɗi mawɓe hellifaɓe rewɓe e worɓe ɓe cuɓi on so yimɓe goɗɓe ɓe mbawani ɗum wat ɓe ngalayne leyɗele mumen ɓe nanodiraka e leydi mumen woɗɓe haye galleji mumen ɓe nanodirani wiye ɗum yo firte ɗin kongi mawɓe fof yo itte ɗum fof yo fenne in darne in watte mere ceerno dartinoɗen ko kaleten ko gartene nder koye meɗen sen koti kaldene koye meɗen ngaren miijoɗen ko moƴƴi ɗo ko jooɗi ko ɗo bahe daneje ɓuuri hewɗo bahe ɓaleje e mawɓe hellifaɓe cakan funtinani ɓe galleji mumen ko yidde leñol ngol funtini ɓe nden sina yaha yo en ngar noddodiren e nder cuuɗili meɗen e nder galleji meɗen e kalden e ɓesgure meɗen nde ɓe ganda ko yahata sa yi mbimi youth win yo ar tabital Pullagu ngal yongol jogo youth win woni sukaɓe men ɓiɓɓe meɗen waaɗiɓe meɗen miñiraɓe meɗen wonɓe ɓe to lees yoɓe garɓe tawta tabital Pullagu si wiyama hande rendo musidal meɗen ngal ɓe immo ɓe daro ɓe tawta en jiyeɗen e nder men kamen goni lamɓe kamen goni polisaɓe kamen goni kala ko wonete ko kamen gonata en yoɓe garɓe tawta en ɗum addi youth win o ɓe immini neɗɗo pour yo ar o tawtore ɗo hetto ko haalete ko so yeehi kamen ne ɓe mbawa funto e leydi e ɓe jiilo ɓe taaro e nder leydi e jaaye jallomo ɗo mo gandanɗa hoorema o daroto o immoto o daro o wurna youth win o ha mo daro mo taaro leydi Gambia ndi haandi hawra ɓe darna en ɓe cellina en ɓe mbaɗa en hunde ha ɓe ɓurto en enen daroɗe gila to rewɓe ha to worɓe ndaren da ko tabital Pullagu jippoto sabu mawɗo ɓolo a ala ɓi debbo a wawa won joom galle ko ma ɗaɓɓa debbo keɓa ɓesgu te sa immoyma ɗon galle ma o wawa hebdonoɓe ronoɓe men ɓe no goni ɓiɓɓe men ɓe nden pooɗen ɓe nannen ɓe nder tabital Pullagu minen nde min gari ɗiɗo miijoji ko ɗi min gaddi yo tabital Pullagu ngal jogo ɗi miijoji ɗi enniyaji ndaren ko hono jareten yeeso tabital Pullagu ngal heeɓi miijo darade laara ko hono liggortoɗen hoɗe dame ndeweten ha mbawen wattu dañal e nder meɗen ina liggoto nder district aji to ina naɓa district aji ɗi yeeso so ɓiɓɓe men ɗe keɓa hen koɓe daari mbatten waɗ hunde nanetede ɗen memoto yaroto ñamoto nden tabital Pullagu ngal heeɓi miijo ko hawrindinta fulɓe go'o ko fulɓe dañata jawdi ɗiɗi ko ittata yawole fulɓe tati ko hawrindinta ɗenɗe fulɓe ɓe leƴƴi goɗɗi ɗi nayyi hay leñol gotol en tuuɗaki enen ko darani ɗen ko yo en mbaw heɓ hujjaji meɗen ɗi e nder leydi he en garanani hen ɗaɓɓude jawdi nden Oumar Cissé ɗaɓɓani hen jawdi ha ñande o immi ɗon minne mi ɗaɓɓata hen jawdi ha ñande immimi ɗon goto fof goto noon yo andu ko waktu paɗɗa e place min de min mi yennodirta ha e goto mi jabodirta ha e goto ko boni pour place saabu ko mi meeɗat ɗo mbo wastan mi meeɗat ɗo immo tan si mi miijima ɗum noon mi awat awdi moƴƴiri hakkundame yimɓe ɓe ñande immimi ɗon mi wanino Oumar Cissé wayni hande so awino awdi bondi tawanno hande wona kam jooɗotoɗo somo yahanno ko boni mbo haala ko boni mbo wiya ko boni mbo lappa ɓeya mbo mappa ɓeya wonɗo jooɗota ko ɗo hande nden minne simi wawani waɗno waɗini mi ettoto mi sukka e ko woni ko nden mino on yetta no feewi onon hooreɓe tabital Pullagu ngal Gambia wonɓe ɓeɗo
ngandon ko onon joɗɗini hoorejo Sidi Déme exécutif muɗum o ko onon jogiiɓe mino noon sasa ɓiɓɓe leydi ɓe ngare mbaɗen feere ɓiɓɓe jannguɓe ɓe ɓiɓɓe men jannguɓe ɓe ngaren dar kibbitoɗen to lees pooɗen Tabital Pullagu yutwino ngadden ɓe pooɗen ɓe ƴeŋñiden ɓe to dow ɓe mbawa yi'e gila haade kortotoɗen ɓe mbawa faame gila haade kortotoɗen ɓe mbawa yi'e gila haade korto ɓe mbawa ɗo yiɗe si ɓe jiyama ɗo ɓe paamama ɗo ɓe gandama ɗo bimbi si en gimmima ɗo ne taɗɓe en ɗon mbawi ron nden minon noddan nden ɗon noddore immel ngel mi arat to Ceerno Mbaalo Moussa Bala Gueye Alaaji Koli Ba yimɓe haaloɓe ɓe ɓe keewi kono neɗɗo fof neɗɗo na jogii salnu ndu o jogii yimɓe ɓe kam nodda to lees ɓe mbimino acci Ceerno Mbaalo mbo yenna yimɓe ɓe hannde mi haala en aduna o fof nanayi Ceerno Mbaalo yennani hay neɗɗo gooto Ceerno Mbaalo immata ko haala konngol hoore mum kam tan gooto Ceerno Mbaalo ko a haalat ko kalata ko moƴƴani e leñol e ko kalata ko naɓata leñol ngol yeeso o jaaboma pour yimɓe ɓe nana o jaaboma in mettuma pour gacca ko mbalata ko ganda ko boni gonɗa e wadde wiya yomi wi Ceerno yo deƴƴalo Ceerno noon deƴƴata so deƴƴat ɓe kamen ɓe deƴƴat haalgol ko yakkata leñol ngol Ceerno koko hawrindinta leñol ngol ko moƴƴinta leñol ngol ko ɗum o haalata sa haali ko hawna ko hawrindinta leñol ngol o jaaboma ko takata leñol ngol hawra mi wawa wi on yo deƴƴu ko mbiyatmi ɗum yo continue pour yimɓe ɓe noon paama ɗon Ceerno continue e nder Tabital Pullagu kala biɗo mo mema fulɓe ɓe nder leydi e ko an e Ceerno Mbaalo Ceerno Mbaalo o kam tan goto dari e nder men ɗo o yarliti fitta num yaadu kaso o yarliti fitta num warondirede pour o yolta hujjaji fulɓe ɗi wiye on yo wiye yo accu ko waɗata ko si fulɓe nanngama naɓama police immigration ko Ceerno Mbaalo immoto daro kam yahata kam waɗata kam wiyata kam wiidete ha to directo immigration on wiye yo accu ko waɗata ko hoko nangueten Ceerno mino mo hollano ko place ɗo ɗon darnumami ɗo ɗaɗon heewi te leydi ndi fof ndima hen yetti ndima hen jarni ndima hen wiya jarama he ligguey ma moƴƴo mo mbaɗɗa o si ɗon yawti jeene Moussa Bala Gueye ko taki ko mino ɓe toɗɗon jaafoɗon kam Moussa Bala Gueye ko neɗɗo gongiyanke ko pewɗo te ko jiɗɗo leñol ngol dalilu mum o ardi e mboolo he am pour yomi fofto oya Mamadou Madou yo fofto goomu keso darne pour ngotago fulɓe o ari e am jaabimi ɓe daaɗe potorɗe tan mbimɓe kono jeehe toto secrétaire général o nodda exécutif o ɓe kolla on minen e hoore hoko min dari te gandon wona min poɗɗon arto mum koto Oumar Cissé ponnoɗon ya saabu min ɗo tawmi coowo on coow addi kam min Moussa Bala Gueye yeehi ha yettoyi yewtide exécutif o secrétaire général holli ɗum kayti ɗi o tawi ko hoɗo goonga woni hoko woni goonga o tawi ko jahatnomi ko tawi ko ɗum woni ko goonga e am ko ngotago cohlumi ɗo goonga o woni ɗo ngotago ngo woni ñana o funti toon te kam waɗano hoorejo toon e ngun goomu o funti toon ñana o arta tawti goonga e nder gila ñana ha hande ala ko wona ko wi'ondirtake e nder forum aji e hande e nder leydi he ala ko wiyaka ala ko haaletake kono mboɓe jaabo mboɓe haalana goonga o tawti goonga o mbo liggoda e mumen ngal ko naɓata leñol ngol yeeso neɗɗe ɗe ɗum jetti e ɗum Alaaji Koli Ba en garate mum he dow tinnare nde o waɗi noddude kam min jewta o jaɓa noddude hooreɓe leydi Gambia sefeji ɗe fof ɓe mbaɗa goomu mumen dana ɓe mbaɗa konngol mumen dana ɓe gadda ɓe kawrindina ko woni koye nder leydi he to mumen ɓe jewta en ɗon ha ɓe tega hen e dulare ɓe puɗɗa en funtin nden on ɗon hakkil ɗen no poti yettu te kala gonɗo ɗon foti yettude on hakkil sabu ko hakkil mo gandanɗa ko kumnatɗo fitina e nder leydi he kumnatɗo jeddi e nder leydi he takaɗo Pullagu ngu wona hunde wotere nden Alaaji Koli Ba anni minen mandi a jarama Dembo Diawo eɗen ɗum jetti
fulɓe Gambia fof yo gad jettana ɗum e hoore hogo o lamdi mamam nda ko tabital Pullagu na jogii ɗo mbawata wadde office koye men mbimi ɗum leydi na ɗaɓɓe heɓaki o wi kam acciram o yeehi o dari o dadi hande siko yeeygol ɓe jeeyata ko ɓe okki ko tabital Pullagu ngal Gambia wona million goto dalasi nden ɓe mbawi jirofnaɓe okki Gambia naɓe ko ɓuuri 2 million dalasis hande siko dalasi nden dariɗo o dadi o waɗi ɗum o yiɗani ɗum leñol ngol o yiɗi ko woni ko ha o okki ɓiɓɓe Gambia ko ronete ronte nden on si jooɗima hande mawɓe Gambia jooɗima ɗen ɗum poti yettu in haale yimɓe ɓe nana in ganda ko ndeɗo teppere woni ko ndeɗo oɗo waɗi nden eɗen jetta secrétaire général e wakkilare mum e darade mum e wakkile e ligganade leñol ngol no in yaari ha mbawɗen ɗo yettade hande nden mino salmina mboolo o mino salmina media o mino salmina hooreɓe ɓe mino salmina woɓɓe dariɓe dadiɓe yiɗɓe ɓe koɓe goni ɓe gona hooreɓe gona memba kono ɓe jiiɗi tabital Pullagu ngal ɓe gari ɓe tawtora hen nden minon wiya on jarama honorable Biram Sow mi salminima mi yettima mi jaarima no feewi e yidde ma nde ko gonɗa wiyoɓe ɓe noon ko fenade en tawtoraka joni in laaɓa saabu in laaɓa ɗo kolle ɗon certificat mo gandanɗa on tabital Pullagu weeɗa o laamiɗo Sanusi ko jooɗi ɗo Gambia woni idiɓe ɓe funtinde certificat mumen noko ko onon min liggota onon goni e gonga naɓane copie oɗo copie président mon leydi o jogomo toon o kollon ɗumbo o yiyamo o anda ko onon min liggotta e nder leydi Gambia nden keɓon doole e nder leydi he ha e caggal leydi jehen to membership card mo tabital Pullagu ɓiɓɓe leydi ngare ɗaɓɓen mo ngare ɗaɓɓen membership card hanki jemma ko mi ɗanaki boom ƴiwene nde ruytini hanki jemma sukaɓe amen ɓe Côte d'Ivoire ɓen sukaɓe kawri hanki jemma e polisaɓe Côte d'Ivoire ɓe nanga hanki jemma weeti woni hande ɗo ɗo jooɗiɗen hoko dandi ɓe ko tabital Pullagu ɓe mbi kamen koɓe ɓiɓɓe Gambia hoorejo tabital Pullagu Gambia o goto ko saare amen o immori ɓe mboɓe ɓe inni kam ɓe tottiri nombam ɓe kooli kam kolmi hoorejo tabital Pullagu gonɗo Côte d'Ivoire o kooli toon ɓe gaccita nden si tawino ɓe joguino ka tabital Pullagu ngal Gambia ɗum tawatanoɓe ɗin koleji loggotirde fof tawatano nden ɓiɓɓe mi yiyani enen mawɓe ɓe kono ɓiɓɓe men ɓe ngare ɗaɓɓanen ɓiɓɓe men ɓe ɓe keɓa carte membership card tabital Pullagu e wona ko fijirtede koko ɗoftata wonkide gacciten hakkille noon ko moƴƴi mi yiyani enen kono min he o jemma ko miijimi ko wona enen jooɗotoɓe goto fof goto yo yiɓɓiɓɓe mum ɓe fof keeɓi membership card mo tabital Pullagu nden mi salmini on mi yetti on mi jaari on minon wiya assalamu aleykum wa rahmatullah programme o ari o addi yimɓe mum o addi ha heewi ɓe beltimi ha nangumi koyɗe ɗe beltimi to less mbimi kaɗɗe kam kono ɓe mbi ala haɓɓetake wiye kam asa wallahi mi tuubi e kono noon ɗo emi woɗɗude seeɗa paɗe kam mi haala hen seeɗa e miɗo immi Banjul miɗo ara ndeysan miɗo wondi e suka debbo goto e mawɗo mawɗo ceɗɗo goto anani e suka debbo o mbo nanani haydara ko pular tan mbo nani pular Fuuta tan mbo nani mawɗo o noon an kankone ala ko mbo nani si wona ceɗɗe joni noon ɓe mbokki oto mawɗo gorko o jooɗi suka debbo o jooɗi joni mawɗo gorko ceɗɗo o na yiiɗi wiide suka debbo o yo dir seeɗa e ko mbo wiita mbo mbaɗi muso mum ko ñori domandi aɗa andi enen pular si neɗɗo wima ñori ko ni mbaɗata tan jooɗoɗa joni noon suka debbo o mo jooɗi mawɗo gorko o mo jooɗi tan mawɗo gorko o wiya suka debbo o ko ñori domandi so wi suka debbo o ñori domandi tan suka debbo o waɗani tan jooɗo kadi mawɗo gorko o daaramo ha ɓooya wiyamo ko mbaɗi muso ñori domandi way so wi mo ñori domandi suka debbo o tan waɗani tan kadi jooɗo joni noon suka debbo o ñoɗimo ha hawriran nde ari ɗo o wimo on ko mbaɗi muso ñori domandi tan suka debbo mo ñori kana ko on ɗum faalaɗa ko on ɗum mi ñorito a jokkila ñori mi ñori ka koyɗe an foppuno ka yaasi ha joni ko ñori mi ñoraki mi ala ñorade an ka bonɗo mi ñoraki asa hurla mi tuubi
tabital Pullagu mo Gambia si Allah jaɓi mi yaltinana tabital Pullagu mo Gambia morso mo ganduɗa ko morso keso pour inchallahu rabbi min mi waɗat ɗen golle e nder tabital Pullagu Gambia nde honorable Biram Sow woni he élection ɗaɓɓugol laamu ɓe noddi kam ñaabina gondumi e makko toon min kaɓi ha Allah okkimo ko okkatamo ko ɗo e ɗum arde mbimi ñaabinanaɓe si Allah jaɓi mi yaltinana on morso mo ganduɗa e ñaabina fof tawete hen on morso ɗum woni wiw NPP Biram Sow laamima wiw NPP Biram Sow laamima so pulo laamima Biram Sow laamima moƴƴa mbaadi laamima giɗo hawa laamima kerekete kam Biram Sow laamima Biram Sow pullo ba samba woni bamma Biram Sow pullo samba Sow woni bamma nene am moƴƴi ɗum jarani ko haala so ɓiɓɓe ɓe mawni ganden hono yumma wano ala fayore ko jaja so woni yumma ala fayore ko jaja so woni nenema Biram Sow pullo hawa kamɓe woni debbo ma albarka Biram Sow mi weltima miɗo ñaagoyo Allah wurnu ɓesngure Mamadou Aliou Kame Isa yero mi ñaagima Adama Hawa yo mawnu mi yejitani ñan jami Sokunda ba a fanduwani kam o wi Samba yo Allah wat sago mon mi weltima Biram heɓi sago muɗum pullo amo laamima mi hersani Biram heɓi sago muɗum Biram Sow pullo ñaabina a ñananima ƴe ƴefti ɗe carte ɓe dokkima carte duuɓi jawi yeeso wona lebbi jawi yeeso ñaabina yiɗanima koya walloyɓe so baɗal bonirima ñaabina loɓananma so baɗal bonirima ñaabina yoloranma min miɗo andi ana bonnata jikke Biram Sow pullo ana bonnata jikke eyyi tigi noon astahfirullah ko min wiide Samba yer pullo noon wayi kam yo astahfirullah mbama tata man seeto ay mono sañña yimɓe ɓe andanno ko hoko tabital Pullagu yahata e kala ko neɗɗo woni yo wonire Allah te ganden fof no wawo ha heede barke ala baaɗo barke Africa albarka moɗon Fulɓe TV on jettama on juram heɓe darani leñol Pullagu